الحمد لله. الحمد لله الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل لكل أجل كتابا ولكل عمل حسابا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ففيها النجاة في الأولى والأخرى. قال الله تعالى: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. عباد الله، هكذا، نعم، هكذا كعادته يأتي سريعا ويمضي سريعا. ها نحن نودع شهر رمضان المبارك بأيام، بنهاره الجميل ولياليه العطرة. قد قوض شهر رمضان خيامه وفك أطنابه بما أودعناه من أقوال وأعمال، إن خيرا فخير، نسأل الله السلامة والعافية. مضى بما أودعناه من أعمالنا، وسندعى إليها يوم القيامة. قال تعالى: يوم تجد كل نفس ما عملت، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء. كل ما عملته، سواء في هذا الشهر أو غيره، ستجده غدا يوم القيامة محفوظا. هذه الأيام وهذه الليالي وهذه الشهور عبارة عن صحائف نكتب فيها أعمالنا، ستعرض علينا يوم القيامة، يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. سندعى عليها يوم القيامة، وينادي ربنا جل في علاه ويقول: يا عبادي. في النهاية إذا عرضت علينا أعمالنا ينادينا ربنا: يا عبادي، إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. ينادي ربنا: هذه الأعمال التي أودعناها هذا الشهر الكريم التي مر كلمح البصر، عبارة عن دفتر، كتاب سيفتح أمامنا يوم القيامة. هي أعمالنا، إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها. فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. نعم، شهر رمضان عبارة عن سوق قام ثم انفض، ربح فيها من ربح، اللهم اجعلنا من الرابحين. عبارة عن سوق قام ثم انفض، ربح فيها من ربح، وخسر فيها من خسر، نسأل الله السلامة والعافية. أي نعم، ربح فيها من ربح، من وجد فيها الخير، من وجد فيها الإحسان، من كان محسنا في هذا الشهر فليزد وليضاعف وليستمر، لأن الله لا يضيع أجر المحسنين. ومن كان مقصرا فيها فليتب إلى الله وليتدارك قبل فوات الأوان. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. هكذا ربنا جل في علاه. عباد الله، السلف الصالح رضوان الله عليهم كانوا يجتهدون في تأدية هذه العبادات وهذه القربات، في إتقانها، في إتمامها وإكمالها، ثم يهتمون بقبولها. الاهتمام أهم بقبولها ويخافون من ردها. فقد روى الترمذي رحمه الله تعالى، عائشة رضي الله عنها قالت، هي سألت النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، هذه الآية نزلت في من؟ والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة خائفة أنهم إلى ربهم راجعون. هذه الآية نزلت في من يشرب الخمر يا رسول الله، في من يسرق؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يا ابنة الصديق، إنها نزلت في الذين كانوا يصلون ويصومون ويتصدقون ولكنهم يخافون أن لا تقبل منهم، لأن ربنا قال: إنما يتقبل الله من المتقين. الله تقبل منا رمضان، الله تقبل منا صيامنا وقيامنا وصدقاتنا وجميع قرباتنا يا أرحم الراحمين. لذلك عباد الله، المؤمن الصالح الذكي حاله الذي يكون بعد رمضان مثل حاله في رمضان، لأنه لم يكن يعبد رمضان. من كان يعبد رمضان فإن رمضان قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. من كان يعبد الله فإن الله سبحانه وتعالى هو رب رمضان ورب الشهور كلها ولا يموت جل في علاه. أنت مطالب بأن تعبد ربك في كل حين كما أمر المصطفى صلى الله عليه وسلم، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. استمر في الطاعات، في الصلوات، في صلاة الجماعة، في النوافل، قيام الليل، في التطوع، صوم التطوع، في الصدقة، في قراءة القرآن. استمر، فإن رب رمضان هو رب شوال وذو القعدة وذو الحجة والشهور كلها. أي نعم. لذلك إن من أهم الأعمال التي ينبغي أن نقوم ونجتهد فيها بعد رمضان، كل ما كنا نقوم به في رمضان مطلوب، من صلاة ومن صيام، صيام التطوع، ومن صدقة ومن تلاوة القرآن، ومن كلها مطلوب. ولكن هناك عمل مطلوب لجد هذه الأيام، وهو صيام ست من شوال، صيام ست، الأيام الست من شوال. أبي الدرداء رضي الله عنه، رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. الحديث رواه مسلم. عباد الله، كان كصيام الدهر. أي نعم، الرسول كان كصيام الدنيا كلها، ليس سنة واحدة، لأن حتى في غير رمضان الحسنة تضاعف بعشر أمثالها، حتى في غير رمضان. لذلك الشهر في غير رمضان لو صمت الشهر كله كأنك صمت 10 أشهر، ولو صمت 6 أيام كأنه شهرين هذا السنة. ولكن قال الله تعالى: كل عمل ابن آدم يضاعف له الحسنة بعشر أمثالها إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. إلا الصوم. كم؟ الله أعلم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. لذلك هنا الرسول قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. عباد الله، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا صيامنا وقيامنا، وأن يثبتنا على هذه الطاعات، على هذه القربات التي كنا نؤديها، ولا ننتكس ولا نتراجع حتى نلقى الله جل في علاه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يقول تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ويقول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Banndiraaɓe juulɓe, en njetti Joomiraaɗo subhanahu wa taala, en njuuli e Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ɓurnaaɗo winndere o. Eɗen njetta Allah ko heewi e dow neemaaji mum mawɗi. Ene jeyaa e neemaaji Allah ɗi Allah waɗani men subhanahu wa taala, o wuurni men, o sellini men, o hisni men, o hokki men hoolaare, o hokki men kala neema cohluɗen, haa mbaawɗen hawrude ndu ɗo lewru, mbaawɗen rewde heen Allah, mbaawɗen hoorde haa hannde gasi, haa hannde fayi. Heewɓe njottaaki ɗoon, hoornooɓe rawane. Heewɓe njottaaki ɗum. Heewɓe balɗe mum gadano ko ndeen njehi. Heewɓe timminaani ɗum. Heewɓe no nguuri kono ko rema muskilaaji, hareeji e boneeji, rafiiji e bone mannaaji. Aan Allah hokki ma fartaŋŋe e heɓde oɗo neema, haa Allah waɗi ma timmini. Eɗen njetta heen Joomiraaɗo subhanahu wa taala. Eɗen njuuri Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Banndiraaɓe juulɓe, ko nii goram woni aduna. Ene jeyaa e darsuuji koorka mawɗi. Koorka eɗen keewi haa darsuuji mum heewi. Muñal, njuulu, dewal Allah, koorka gasata. Ene jeyaa e darsuuji mum mawɗi. Koorka, darsuuji mum ngasata, ene jeyaa heen anndinde men oɗo aduna alaa ko firti. Hanki tawi ene cooyna koorka, hannde koorka ele meeɗa, elle ko majam hikka. Elle koorka araani. Ko nii woni aduna, nii, nii, nii haa ɓe, neɗɗo ka balɗe keewi haalde ɗo, bani Aadama, Hasan Basri wi, eey, man anndu ka balɗe denndinaaɗe, ñalawma ɓennuɗo fof, aɗa ɓeyda ɓallaade Allah ɗusto haa ngasa. Ko nii koorka hollii men ndeke aduna woto jaggite heen hay dara, hanki aɗa sooyna hannde gasi, elle meeɗa. Ko nii woni aduna. Firti ko ngannden aduna alaa firti, wadde toppitɗen dewal Allah ngal. Ngannden haa jooni ndu ɗo lewru ndu yehi, ndu ƴetti killiis mayru, e geɗe mayru taggi haa laaɓi, e kala ko mbannoɗen heen, haalaaji men e golleeji men, neni winndaano tonnga, haa yawmal qiyamati ngara deftere nde wippite yeeso ma, Joomiraaɗo subhaanahu wa taala wiima janngan hoore ma deftere ma. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Han, ay nani kono haa tufde ko. Cikkata wona ko golle ma, ko aan woni ɗon e liggey ma, deftere nde tegal yeeso ma, njiya hoore ma. Aɗa yaha to, aɗa waɗa ɗum ɗo, aɗa haala, kala ko ngolluɗaa, waɗa yeeso ma, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Koorka kayne ko deftere mawnde wonno, ko kaye mawɗo, taggaama, golleeji ma mbaɗnoɗaa heen, e ko njanngunoɗaa heen, e ko cakkinoɗaa heen, e koornoɗaa heen, fof mooftaama haa kawraa e Allah, emi hippite yeeso ma, ƴeewanaa hoore ma. Ko saabi Allah wi min nder Qur'an, ñande fittaandu fof yawmal qiyamati ma ar. Ma jooni nganndaa ko liggey mum, ma tawna yeeso mum, ko gollunoo ko moƴƴi, ko gollunoo ko boni, ma o huccita heen. Noon Allah wi Qur'an. Kadi Allah wi hadiisul qudusi, o wi, eehey mon jiyaaɓam, nganndon de ko njiiɗon, ko njoɓoɗon ko caggal hasboore. Nganndon de wonaa haydara de, wonaa Samba, wonaa goɗɗo de, ko golle ma tan woni ɗoon. Golle ɗe ko mi deen, ko ɗe deenaaɗe, ɗe ngaddaama, tegaama yeeso, ko kaye waɗa, hippitaama ko aan woni ɗoon, ko liggey ma. Allah wi, e kala e mon tawɗo heen moƴƴere, yo yettu Allah. Yettu Allah ko, kala tawɗo heen ko feewaani, o a felata hay gooto, ko aan waɗani hoore ma. Wonaa goɗɗo de, e on ƴeewa neɗɗo feere, a waawaa felde goɗɗo. Ɗum saabi Nelaaɗo haala hadiis gooto o wi, alaa fof naata o jami aljanna min heen, so wonaa tawa caggal nde qirri ma qirro e hoore mum ka annde nde ka kañum golle mum ɗe ene wayi e liggey mum nde ka ɓanndu mum haandi koye jeyngol haaldaani aljanna. Par ce que ka tooño, Allah wi, "Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid." Allah tooñata jiya mum hay gooto. Hay gooto tooñata, ko hoore ma woni ɗoon. Koorka goram yehi. En njiya koorka janngi to ɓe mbiɗen haa ɗum firtaani hay huunde. Taggaama, ko marse wonnoo, ko luumo, ko wejo. Ko wejo wonnoo, ene adda balɗe seeɗa, taggi gasi, firtiima haa laaɓi. Ɓe nganndira duggere ni. Duggere no wannoo, duggere nde gasi ɓenni. O won gañeeɓe heen haa heewi, heɓi heen bénéfice haa heewi, yo Allah waɗ mi heen. Won perduɓe heen, perdeeɗe moole Allah, yo Allah heɓɓitu, yo Allah heɓɓitu ɗumen. Wadde noon kala gollunooɗo ko moƴƴi, yo yettu Allah, yo ɓeydo tinnaade. Yo anndu koorka, hay so maayi, joom koorka maayaani, joom koorka maayataa. Kala dewannooɗo koorka, yo banndiraaɓe, gorko e debbo, kala dewannooɗo koorka, yo anndu koorka kay maayi, maayi. Ɗum toon so a waawi fooftoɗaa, tawi koorka ndewannoɗaa. Tawi ko Allah joom koorka ndewannoɗaa, koorka joom koorka o wonta maayde, maayataa. O mboni noon heddi. No jeyi koorka ni, kanko jeyi nduuɗo, kanko jeyi rewooru heendu, kanko jeyi debbi ɗi fof e hitaande fof e mintaaji fof. Omo wuuri, omo huccitee ma. Hay ko firti, koorka arno ko jannginde ɓe dewe Allah ɗe, so balɗe 30 aɗa waɗe, aɗa formé, yo taw a waawi. So koorka maayi, yo taw won ko mbaawɗaa heen. Hay so tawi ko 5% kay. Ii, way kono école uddini. Aan kam hay foti hay 5%, ko famɗi fof kam, walla keɓa 10%. So a heɓi, potnoɗaa, so aɗa yiɗi a heɓi 20 sur 20. Goɗɗo de noon 20 e nder 20, wona? Keɓa ngona e hoore, ene ɓuuji hoore, ndoga, ay, jinnaaɓe, ay, nde, ay, baaba, ay, nde, 20 sur 20 kemmi, 19 sur 20 kemmi. Ay, ɗum ko, mana ko, woni nehmatul ala. A faami? Kono okkeɗa bulletin ma tan ngaɗa ɗo mo boyi. Min kam mi hokkaaka ni ceerno, min mi hokkaaka, tawa aɗa anndi ko dañɗa, dañɗa ko moƴƴaani. O ay jalla ɗe, si ko ni golle laakara ko ni wayi. Yo ko ngiyata ka han ko bulletin ma tan kolleɗa, a liggi wona go. Nde kana watta, kala nde yo ngannde koorka maayi, kono Allah ko ene wuuri, ene huccitee men, suba Allah mo maayata. Wol kontinen golle mbaɗan ɗen nde, kala moƴƴinnooɗo, yo eto tinnaade, yo kontin, kala mo feewnaaɗo, yo tuub koy. Allah ne yiɗi tuubooɓe, tuubo rutto e Joomiraaɗo subhaanahu wa taala. Nde kono moƴƴi ɓennuɓe, so koorka mana kala so ɓe ngollino golle, ɓe ƴettanno ko moƴƴinde golle ɗe, ɓe timmina ɗe, so ɓe parii ɗum, ɓuranno wonde haaju maɓɓe ko yo Allah jaɓan ɓe. Nde wonno ɗum, Allah wi, "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Ay gollude tiiɗ, jaɓanen nde ɓuri. Jaɓanen nde ɓuri hun ɓuri tiiɗ. Ay, en ko mbaɗɗen ko, njuuluji men ɗi, e fof, e gaɗɗen fof. Est-ce que gooto men anndi Allah jaɓi walla jaɓaani? Kamɓe ko ɗum saabi Allah wi ne Qur'an, o wi Qur'an. O wi ɓeen jiyaaɓe wo ɓeen, waɗooɓe ko Allah yamiri ɗum e kadi ina kuli. Yimɓe nay tan naamni nela, wi oɗo aaya kay, mataw o jippi koye zinooɓe, fenooɓe, yarooɓe sanngara, mataw koye bandiiji kaccoraaji heen, on aaya o mataw jippi. Nela wi ɓinngel Abubakar, ya annda wonaa noon. Oɗo aaya o jippi ko ay juulooɓe, ay jamaaɓe, ay hoorooɓe lewru koorka ɓe, ay sakkotooɓe ɓe. Oɗo aaya ko e ɓeen jippi, ɓe mbaɗat ɗum, ɓe njooɗono Allah wiine, ɓe koorna Allah wiine, ɓe cakkono Allah wiine, kono heddo eɓe kuli, est-ce que Allah jaɓi walla jaɓaani? Nde wonno Allah wi jaɓanta ko hulɓe Allah ɓe jaɓanta. Yo Allah jaɓan men golle. Yo Allah jaɓan men golle. Nde kono waɗde, juulɗo joom hakkille, foti caggal koorka so maayi, foti alhaali mum foti waade kono waano nder koorka ni. So a jogii hakkille ni poɗɗa waade. Bon, ene jeyaa waɗirde golle moƴƴe ɗe continue, janngude Qur'aan nde continue, yaade jamaa nde continue, sakkaade nde continue, hoorde gatte ɗe, a inniraani so a hoori gatte, ñalawma gooto gatte, Allah woɗɗin jayngol makko ɗe yaara 70 hitaande, e jayngol yeeso ma, moƴƴinɗa jayngol. Gatte ɗe yo continue, geɗe ɗe fof yo continue. Ene jeyaa geɗe poɗɗen waɗde moƴƴe caggal koor, ene heewi. Kala ko mbaɗanɗen ene ɗaɓɓa yo en continue heen. Kono jaɓɓum teeŋtude ɗeeɗo balɗe gilduɗo lewru ma yaani. Nelaaɗo Allah wi hadiis celluɗo. O wi, kala koorɗo lewru koorka, o rewtini he balɗe jeegom e nduɗo lewru no ngonɗen, nduɗo humtaraade. O rewni he balɗe jeegom, so welaama taw ko hakkunde walla hoore walla yowa nder mayru tan. O rewni he, so welaama rewde, so welaama taƴa nder. O rewni he balɗe jeegom, caggal nde o hoori koorka, Nelaaɗo wi o kontane hono jaati koorɗo aduna o fof haa gasi. Wona hannde hitaande aduna o fof o. Ɗum no banndiraaɓe, firti ko mbaɗten hakkillaaji, golle moƴƴe mbaɗɗen ɗe, continuen. Ko saati ɗe, ko ñaagɗo yo Allah yaafno tuuben, duttoɗen Allah, ngannden Allah o ɓuuyo mo huccite men. Kanko jeyi ñalawmaaji ɗi, jeyi jammaaji ɗi, jeyi lebbi ɗi, kanko jeyi men, jeyi asmaan, jeyi leydi. Wona o, ndewen Allah ɗoofde Allah, so en rewi Allah ko an gooto nafat nafata hay gooto. Mala le aduna, so a maayi naatɗa aljanna, taw ko huunde nokku to gasata, mbela mum alaa ko haaɗi. Ene ñaagi Allah totti men ɗum, ya Rabbal alamin, jaɓan men golle. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في دنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال تحتنا. اللهم ثبتنا على طاعتك. اللهم ثبتنا على طاعتك. اللهم ثبتنا على طاعتك. اللهم اجعل بلادنا من أحسن البلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد. اللهم احفظنا هزائم على زائر الفساد الفساد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا بعد تفرقا معصوما ولا تجعل ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا مفقودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رب.